bandiraɓe ceerno cheikh tidiani ba jaɗam maruk ɓe mbi ko gonga o yeehi mali ɓe mbi ko gonga o yeehi france ɓe mbi ko gonga hande emba tawe ɗo e leydi sénégal an jiɗɗo jokkodirde e makko wat 77 835 16 16 mbimi ƴewgal labgal so tawi ko leydi walla ƴewgal ndiyam walla ƴewgal nangue walla ƴewgal kurus mbimi kala no mbaɗa no niɓɓoɗirɗa yaawi hen ko ceerno cheikh tidiani ba ko kanko tigui yaawi e ɗoɗo gueɗe gonduɗa koye rafi gorago mbimi yaawi hen ko ceerno cheikh tidiani ba gorago siko tawi ka jibidinaɗo hen mbimi o safrita ha cella gorko mbo meeɗa wonde gorko emba safara nden ko emba safara bandam argayi ñifde haala ha ñifo taw wonta nanede mbimi ceerno cheikh tidiani ba ina yaawi hen debbo mbo meeɗa dañde ɓesgu ceerno cheikh tidiani ba ne yaawi hen donkuɗo dañde gorko ceerno cheikh tidiani ba ne yaawi hen an mo ganduɗa jiɗɗa ko kayitaji yaade caggal leydi walla aɗa woni caggal leydi aɗa sohli toon dañde kayitaji mbimi jokkodir e ceerno cheikh tidiani ba cohluɗa ko nooɓo yawgo mbimi jokkodir e ceerno cheikh tidiani ba cohluɗa ko udditade jokkodir e ceerno cheikh tidiani ba mbimi jiɗɗa ko nanede e leydi ndi yimɓe foof no kaala haala ma jokkodire ceerno cheikh tidiani ba mi wi on tongode makko ko 77 835 16 16 min bamodi kala periɗomi toon yo wiyam hayyoy bandam mboɗoymi de ceerno cheikh tidiani ba on calminama yeeɓiyankoɓe e Yawpindi TV ha tengta yewtere men lewlal communication en jetti en jarnima dendagal terɗe lewlal communication calminama salminagol needi e salminago teddugal en jetti yeeɓiyankoɓe ayawo ngo ha tengte nde ɗo yewtere nde ganduɗa hewɓe ina keeɗo ina jewta hen ina kaala hen ittumen yewede en jetti filmoɓe hono Djiby Dieng e Ali Fall montowo en gatta yewtere men nde ɗo hande nde ganduɗa eɗen gandi no mbiɗen ni yontere fo ene yalta lawol gotol ene heedimi banggue ñaamo Abba Sarr gorko mo tulde dimat walla ngawle so walama mbiya Abou Gaye gorko mo wocci walla mo walalde en garte titonde yewtande so Allah lamɗo jaaɓi ma en kal ko fati e jangde hono kawguel bac baɗowo leydi men Sénégal mo ganduɗa fuɗɗima hande o so tawi Allah lamɗo jaaɓi ma en keɓe ɗe fodde temedde jeeɗiɗi ujunaje nogas e temedde jeegom e temedde jeetati e jeegom hono candidat walla ko abbi hen ko ɓen goni e yiltoɓe guel ɗo kawguel ko wona ɗum ko ma en kaale uddugol womo suudu saɗiji leydi men assemblée nationale cowanmami cottumami ya garta hakkude hunde e jagorɗe e gardiɗo suudu ndu e suɓaɓe suudu saɗiji ha tengti e jaaɓe landa laamiɗo o e ɓen ɓe ganduɗa kañumne ko serendiɓe kono ɗum ko ma e garta e Fadilou Keita caggal konngol ngol ganduɗa suuti ɗum e saaha mo ganduɗa goto e terɗe jaaɓe mabɓe holliti wi ɓeɗo ɓe ganduɗa ko jaaɓe e parti Pastef laamiɓe hande ɓe ko timmani tan hay duuɓi seeɗa hande o ɓe dañi autoji keesi ɓe dañi galleji keesi wadde fiide Fadilou Keita yo uddite loskito namne biɗonono holto fayi ɗum e hol waɗɓe ɗum e ko nandi hen ko wona ɗum ko sen garti e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa hande o suudu saɗiji leydi men yoga yimɓe ene namno no mbiya holto serendiɓe laamu ɓe goni elle ala serendiɓe laamu manam ko parti au pouvoir tan dillata e yakanoɓe ɓe dillani hay sawi noon ceerno Alassane Sall ina dilla hen no doole muɗum ponno ko addi noon tokarami hokkuma konngol toon to galle ceerno Hamdou Rabby eɗen usta toon goto e sukaɓe makko yo Allah yima ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna e tokara caggal nde calmitiɗen mbiɗen ba e bismago ngo ko weltanade dendagal bandiraɓe hettotoɓe ndeɗo haalirde e Pindi Média e Pindi TV no mbiruɗa ni jarnade bandiraɓe e wadde ɗumen julmo wuuri e hitande hesere nde ganduɗa hoore ma tawde woni ken julɓe e woni lewru haran ɓe mbi noon ɓe mbi asura ko yettude Allah nde Allah rokkata en cellal judde balɗe ha mbawen tawtere kadi oɗo saaha mo wuuri kadi en ɓeydi en ustaki e diine meɗen kala ko ndewɗen mo hewde famɗude o jaɓan en ko perguirɗen ko suuɗi e ko feeñi o yaafo en ko tinɗen e ken tinani kala
no mbiɗa ni ko adi fof ko duwanade ɓesngu e tañiraɓe alhaji Demba Hawa jaati toon to Madina jaɓɓe ko hono noon ne duwanortoɗen hono ceerno Alassane Sall mo ganduɗa hoore maɗa eɗen gandi kañum ko almudo e ko almudo e ceerno Hamdou wadde noon kanko oɗo ceerno Abdourahmane Diaty jaaɗo kanko ceerno Alassane Sall wonko ɓe ndendi wonko ɓe jiidi ko ceerno Hamdou ɓe ndendi ko ceerno Hamdou saabu kamɓe fof koɓe almuɓe ceerno Hamdou hay sinno tawi kanko ceerno Abdourahmane Diaty ko ɓi ceerno Hamdou ittata ko almudo muɗum saabu eɗen gandi kadi hay yimɓeɓe e koye muɗumen ene teski ceerno Abdourahmane Diaty way kono koppi e ceerno Hamdou ni eɓe nandi ɗon noon ko hono noonne kadi duwonortoɗen hono Zakaria Sall mo ganduɗa hoore maɗa kañumne kadi ko almudo e galle he kanko e ceerno Bassirou Sow ɓe mbiyamo Sarif keso ɗon noon ko yettude Allah no fewi e duwanade ɓe e jarnade e wiide wonde kanko ceerno Abdourahmane Diaty eɗen duwa noon ko hono noon ne duwanortoɗen hono Abdoul Diaty mo ganduɗa hoore maɗa kanko Abdoul Diaty o kanko wonno ɗo jaatige makko gaga enɗam gonɗam hakkude mabɓe gaga bandiragal gongal hakkude mabɓe gaga jiidede ɓe wuuro jiidede ɓe jaatiyagal ngal ittata kadi koɓe enɗam kadi kanko Abdoul Diaty o ko kanko woni jaatige makko ɗo henna e Dakar kanko ceerno Abdourahmane Diaty o ko hono noon duwanortoɗen hono galle Alpha Mamadou Aw to Walalde to en nde tawno eɗen gandi to Demba Hawa e to Alpha Mamadou ko ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo gorko wadde noon eɗen duwanoɓe kamɓe fof jaaɗo yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum taw amin yo Allah yurmo yaafo harno aljanna Abbas salmina bandiraɓe ko noon caggal yettude Allah en juule ɓurnaɗo windere o en jarni en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo Allah sellinen simbinen kono kadi reftude ɗemgal mawɗo Abou Gaye yettinde duwaw fewde galle ceerno Hamdou Rabby Diaty so tawi en jettini noon ma haqqille men are Yero Diallo depuis France par ce que kañum ni ko sehil e diagraphe Amadou Dia te kanko toon e Médine Diathie o dawi également Abdoul Diathie mo ganduɗa hoore ma kadi ko musidɗo e diagraphe Amadou Dia donc somi welama mi wiya ko dimannaɓe jaara par ce que kala hitande sa ƴeewi galle mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni khalifa tirɗo ɓe ndewanno ɗon e gummo Médine Diathie soɓe jeehi Gamou ɓe defta ɗon ɓe mbaɗa ɗon silku deftere guila e gurdam Hamidine diagraphe vraiment yo Allah yurmomo yaafomo harnomo aljanna ngam rasul sallallahu alayhi wa sallam jarama jetti kala kala en jarnimama ɓe bac 2025 en mbi temedde jeeɗiɗi e nogas ujunere temedde jeegom temedde jette e jeegom pawɗe seeɗa ina kippo ngam wadde tokara namtomi goho ko hitande foof wayloji ɗe mbiyano mbaɗe to banggue juɓɓudi ko wonat ɗum ko kaleje kese ɗe ina ballita to banggue jangde kono nde keewi caɗele saabu en jii ko ɓenni ɗo kawguilaji befemaji ɓennuɗi ɗo ɗi hewɓe nana jagga élevaji nana coka jogade portable neɗɗo nelde résultat ji neɗɗo salo janggude tan ina faadi ha ñande examen wujjane walla nelde résultat élevaji kewɗi cokama hen jignaɓe men hewɓe jaggama hen hewɓe kadi jangguinoɓe jaggama hen holyandema hen hikka e waylo walluji baɗɗi beele ma ustu fort to banggue baggo walla ala e togora ko adi fof ko duwanade yimɓe ɓen wonande ɓen ɓe ganduɗa hoore maɗa hippiɓe hande e to banggue kawguel yowiti e baccalauréat o no mbiɗa ni fodde temedere capanɗe jeegom ujunere fawde ɓe ganduɗa hoore maɗa ko hippiɓe e so ƴeewama noon worɓe ɓe ene jaari caggal no feewi tawi koto banggue jangde nde no saabu ko qima ko ene so tawi ƴeewama e nder temedere kala fodde capanɗe jeegom e goho ko rewɓe surtout ko worɓe ɓe natti janggude ɗum ɗon ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ene hulɓini no feewi ko gonga ni aduna o hankkadi wonti ko aduna rewɓe hankkadi ko rewɓe kañumen jeeyi aduna o ko kamɓe goni fofof kala cohluɗo hunde alay saago koye mabɓe arata ko kamɓe hankkadi goni e damal ɗum ɗon noon haɗata worɓe ɓe koto ɓe goppirta rewɓe ɓe e dingiral ngal par ce que alay saago kamɓe fof ndendata kono noon nde tawno promotion to banggue jangde ɓuuri abbade koto banggue rewɓe ɓe ɓuuri waɗanede promotion jangde nde kamɓe ɓuuri hoybinanede kamɓe ɓuuri webtinanede par rapport e worɓe ɓe kono ɗum ɗon fof e wade noon ittata kamɓe ƴukkiɓe hande ɓe ko wiide tan yo Allah newnanɓe ha ɓe mbawa yaltude hen taw koye dow jaam kono noon nde no mbiruɗa ni ko fati e kesam hesamago nguenno wonande karalle kese ɗe no gardini ko gonga ene balla sukaɓe to banggue jangde par ce que huruji muɗumen en ligne ene mbawi wadde ɗum ene mbawi janggude taw koye karalle kese ɗe ene mbawi wadde hen gueɗe kewɗe kono noon ittata so tawi yeehi ha yettima e won nokku won tawde woni ko hadde ko haɗide wiya wonde ko téléphone portable ene harmina e nder classe walla e nder kurni e saaha kawguel so tawi yonti ɗum ɗon noon so tawi wiyama noon
alay sago kamɓe jiknaɓe ɓe ko kamɓe gaddoto e nder hen woni ɓe gaddorto e nder hen so tawi jomumen mbaldi janggo ko kawgel hande o so tawi nangue gue muti kala mo ɓiyum jogino hande o ala mo ɓiyum mo jogaki téléphone hande o téléphone aji ɗi ɓurtima kewendi Sénégal naaɓe hande so tawi en qimima Sénégal ene wiya wonde ko 1.7 million Sénégal naji woodi so tawi a ƴeewi fodde 3 million bani adama fodde 3 million téléphone ene hutore e nder Sénégal holko tagui ene wiya ɗon so tawi a ƴeewi hande o kala mo jiiɗa ko famɗo fof jogui ko téléphone aji ɗiɗi kala mo jiiɗa ko famɗi fof ene jogui téléphone aji ɗiɗi hay goto jogaki téléphone goto tan haaɗi hen donc téléphone aji ɗiɗi kewri ha gandanɗa hoore maɗa wadde an so tawi woni ɓiye waldi janggo ko kawguel hande o so tawi nangue muti kepte téléphone aji mabɓe onon jiknaɓe ɓe kepte téléphone aji ɗi nanggon mofton ko ñalawma goto ko balɗe ɗiɗi jomumen so tawi gayni walla joomum dawi arti e maɗa totta ɗum téléphone o so tawi ko janggannoɗo jangga hen so tawi ko pirotonoɗo fiiro hen so tawi are lelade kepta téléphone jangga so fini subaka dawra juuɗe ɓolle tawa yadani e téléphone ko ɗum tan woni safara o ko heddi ko fof ko kecce tawde a wiyama wonde jomum so tawi nanguirama téléphone ala maslaha koko riwete yaltine nangaɗo hen ene wujja koko sokete wona noon ñande foof jomum yo nanggue coke waktuji yimɓe ndewa hen ene ñaago e ko sukaɓe to ko sukaɓe gayno cukalel so tawi hulɓinama hulaki so tawi hulɓinama hulani jaafoɗon yo fiye eyyi ha ɓandu mum hula so tawi hulani konngol kam ma hul karwas e kono to jaafuɗa Sadio Diaw wi Sénégal gokko ko kañum waɗi galle mum addi leɗɗe darde galle ha gasi e yiiloyi cuddiɗo mo yiiɗi addinani hen cuddiɗo o dañi droit de la femme goko woppa ɓe gondi ɓe dañi ɓinguel gaɗi droit de l' enfant goko woppa ɗon bone mbaɗiri wadde debbo ne jogui droit de la femme ko ɗon bone mbaɗiri ene jogui hujje cukoyel babaɗo juuɗe mum ko kaɓɓira caggal ko suusi wadde ko ɗon bone mbaɗiri aɗan bone mbaɗiri koɗo droit ji ɗi gaari goppi mawɗo aduna goppi mawɗo galle gaari pawti e dow droit ji l'islam goppi mawɗo galle dokki debbo e suka dole droit ji aduna a faami de ko kañumen garti pawti e dow droit ji l'islam ko droit ji aduna ɗi kañumen garti pawti e dow droit ji aadaji ɗi joguino ɗe enen eɗen joguino gurdam meɗen eɗen joguino aadaji meɗen guila diine l'islam arani ha diine l'islam nde ari nde won e aadaji meɗen ko tawri en ɓe ndiwtu ɗum ha laaɓi wonko ɓe tawri en ɓe mbi usse wonko ɓe tawri en ɓe goppidi en hen wadde noon kala koɓe goppidi en hen firti koko moƴƴi kala ko faati e gurdam hakkude debbo e gorko hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo muɗum min mi ɓuranima yidde ɓiye mi ɓuranima yidde debbo maɗa sakantuma noon mbaɗa wiya wonde mbaɗa addanma kuule mbaɗa fawanma mbaɗa wiyama wonde ko ɗo paworɗa e ɗeɗo kuule pour no gondirta e debbo ma no gurdirta e ɓiye fotani wonde ɗum ɗon so tawi ari tan han kadi firti ko aduna o boni e kadi hande o so tawi a ƴeewi waɗoɓe promotion e ɗeɗon gueɗe so tawi a ƴeewi 80% e mabɓe gona joguiɓe halifaɓe so tawi koto banggue rewɓe ɓe poti wiide ɓe won hen ɓe gonani e dewle won hen hay sinno tawi goni e dewle worɓe ɓe ko falɓe walla ko camɓe walla ko ñangñanɓe ko wawaɓe jomum cuusa wiide ala cuusa wiide eyyi ko debbo wi fof ko yanam kallah donc ittata ɗum ɗon ittata noon ko jangde kaale hen ko bakkale hen ɗum ɗo ko haɗinde rendini ko debbo e gorko o foof gaynaka ka ko kamɓe ɗiɗo foof poti aynude ɗum wonde kanko ɓiɗɗo kala nde o walde dawol yoɓe nanggu téléphone aji ɓe wasa yaade école ɗum tan woni koɓe mbasiya ko ɗum woni koɓe mbiya yoɓe ndenir ɗum sukaɓe mabɓe kala e mabɓe noon goppuɗo ɓiyum saabu korsa saabu yidde yo yaade téléphone mataw e jomum wima wonde e téléphone mi huɓɓade téléphone am komi ñif an mbiɗa tan ko hara addu wona hoto huɓɓu ko hara addu hoto addu donc haade hoto addu nde donc enen ko ɗum tan woni ko mbawɗen wiide hen a jarama toya Abbas anani ko haali ko ɓeeta hen eyyi ko d' abord ko yettude Allah e ñaganade sukaɓe foof yo Allah newnan amin ha baccalauréat eɗen jogui dawɓe hen min ñaagui won duwaw eɗen jogui dawɓe toon hande ɗum par ce que pamirta waɗata men ñagade ko sukaɓe janggude kino tolno e lebbi 12 si dokka sago ma vraiment sa yeehi examen tan mbawa dañde examen noon wona concours si ay concours joni ene wawi taw ko yimɓe ɗiɗi ɓe cuɓoto kono examen namdi tan ko teere e yarude hakkille muɗum mbaɗa ko poɗɗa ko wadde heddi ko ke juuɗe Allah woni donc enen ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah newnan mais mesure aji ƴetteteɗi ɗi wona hande fuɗɗi
e kala ndo presque pratiquement guila ko ɓooyi mesure aji en ƴette kono joni kam mesure aji ɓuuri lawɗinede par ce que déjà nannama e ko ganduɗorema hande koye technologie saaha technologie gonɗen ɗum waɗi baccalauréat walla dendagal examen ji baɗoɗi fof hen goto fof comme par exemple daawal totternogal ha wawa résultat ji mbawa yaltude iwi ɗon e arti e ganduɗa hoorema so examen waɗama ɗon e balɗe seeɗa vraiment kayitaji jomumen jalta goto foof anda hoɗo daari kono comme par exemple cukalel nguel so wiyama e wonde an de reno ƴettude portable nawa par ce que koko tawa sukaɓeɓe koko mbatti wadde transfert ganduɗa hoorema ko résultat ji ɗi ene ƴetta ɗum ene mbaɗa ɗum transféré neɗɗo sehil muɗum gona e ɗumin ɗum waɗi hande portable uji mbaɗa formellement interdit par ce que neɗɗo kala élève tawaɗo aɗa jogui portable ya andu kam ko adi foof kam poɗɗa ko notiyade gendarmerie heddi noon holno foti duuɓi walla hono foti lebbi joɗoɗa so tawi kadi a nanggama ha laatima aɗa waɗa triché ya jaggu kam an duuɓi 5 a ala droit wadde bac ɗo e sénégal an ɗum ɗon aussi ko wadde goho sa waɗi ɗum an élève o sa waɗi ɗum a waɗi handicapé dendagal duuɓi ɗi ganduɗa hoorema jinnama ko dina ma joɓanno ko koltintuno ko ɗaminino e ma vraiment a bonni ɗum fodde duuɓi 5 sa wiyama e wonde a wadde bac ɗum kadi ko musal manggal ɗum noon enen ñagoɓe kamɓe kala yoɓe gartir hakkille mabɓe ɗumen heddi ko noon holto sukaɓeɓe ƴettata ko gandanɗa hoorema ko ɗum woni keɓe tricher ko par ce que enen tan uddoto e nder suudu enen poti yaltinde ko ganduɗa hoorema ko ɗum ɗo woni ko foti waɗede examiné so yalti on emin jaltinɗo toka firti ko ɗon jinnomi haalde o yetti o yaɓɓiɗo kam ɗon ɗemgal almudo o yirama ɗum jaggama sokama walla nana ñaawe joguinoɓe sirluji ɓe ha jalti dotti almuɓe ɓe ɓenne so tawi gandama ko foti fawede mumen e aɗa andi ɓen sa ƴiwi kamɓe koye mabɓe ko fawa e almuɓe ɓe ko ɓuuri ɗum fawa e dow mabɓe kamɓe ɓen ɓe ganduɗa hooremaɗo ko sinuɓe ɗum ɓe eyyi nde tawno sirlu ko pulaar wiyata ko tan so tawi ɗiɗo no jooɗino so wiyama jooɗe tan firti ko won gumminoɗo ɗo jooɗino ɗo hen kamɓe sukaɓe ɓe eɗen en jii en tini en nani kala nde wiya wonde wonko si ko faati e ko fonno waɗirede kawguel koyen satto ngo yalti rewete so rewama holto ummi koye kaari holmo heɓiri koye kaari ummude ha hande o won nanggaɓe nan hen coka ñawore muɗumen suwato tawi ko guila e surveillance uji gardien ji e fof nani e nder hen wadde noon ñaworde ko kamɓe fof ndendi hen kono noon kamɓe sukaɓeɓe e koye mabɓe so tawi perte ene mbaɗa e jiknaɓe ɓe ko kamɓe ɓuuri perdude e nder hen holko waɗi ɗum an ɓiye lebbi 9 so tawi ko debbo ɓiye wuppananima defananima fittananima lawƴananima mbiɗa ɗum han koye janggo jangga e nder lebbi 9 ha heddo balɗe 2 e lebbi 9 ɗi bonna kala ko jangguno ɗum so tawi perte ene godi ko an perti kanko an ɓiɗɗo o ko onon perti an ɓiɗɗo gorko on la même chose a dawanani bama paale a dawanani ɗum guese a dawanani ɗum ballaji a dawanani ɗum nambeji a dawanani ɗum hay nokku lebbi 9 wima ko ya janggu joɗa ha heddo balɗe 2 sababu nde ɗum ɗo bonnira ɗum jangde ma woni a dañani to a dañani gani a aynani a awani ɓuuri lebbi 9 par ce que ko duuɓi 13 guila jomum naati école ɗo nannaɗa ɗo par ce que bac kañum woni final par ce que sa dañi bac woni ayi enquête ayi université ayi duɗal jaaɓi ha tirti seulement ala a urtima caggal voilà mais so tawi comme par exemple ayi hande bac jeyake diplôme aji ɗi ganduɗa hoorema ɗi sa ala ɗum e sénégal sa ɓurantinade gollal ma sattat e kono Abbas yafuɗa mboɗo heewi wiide bac nden COP nden o ɓoyi hande martaba e bac hande mboɗo tooña awaɓe ɗo no mbaɗa demande uji ko ɓooyi neɗɗo waɗa bac plus mi wiya plus o ni ɓoyi bonde kala mbiɗo waɗi bac e duuɓi 5 jaayiɓe si ɓoyi wonde nila en ko saabi ɗum tolni ɗo hande nden joom certificat kañum gono président de la république école William Ponty hande ko joguiɓe licence joguiɓe agrégation wonɓe mbawa janggude français ha feewa mi hokka yew goto yafuɗa Daoudou Dia meeɗi bismade yimɓe assemblée nationale eɓe keewi yimɓe noon mbi eɓe kulli ɓe mbi ɗum ɗo jogani gasde hande yimɓe 16 no kaala mbimi ma yaw gasde ɓe mbi ko saabi mi wona ko faris haalte mbimi mbawa haalde faris jurɗo sino ko haale jolfe walla pula neɗɗo ma haale pula wona e lewade kono so tawi ko faris woɗɗata no mbinomi ni woɗɗani hande janggude faris ɗiggina wawde ɗum weeɓani eyyi no aɗa andi ko jangdeli ɗi ceerti c' est à dire que hanki yimɓe jangiranno ko ha mbawa hande yimɓe jangirat ko ha daña ha daña ha liggo tan ha liggo diplôme o tan diplôme rek
diplôme aji kadi sa ƴeewi ko hande bon mi anda so wona taw mi luɓato ngol ɗon konngol ngol mbiyatno gandal e nunɗal jippidino hande kala mo jiiɗani andi a heewi nunɗal yehi woppi gandal walla barke yehi woppi nangamo bon c'est à dire que joomum men hande min ɗo ɗo gonni ɗo joni sa fof min noddete mi waɗa conférence eyyi taw professeur nan ɗon e collège walla lycée o taw wawa haalde hen haydara ina hulɓini te an wona professeur wona d'accord donc c'est à dire que hande sa ƴeewi kadi professeur uji ɗi kamɓe élève ɓe kamɓe poti guila to banggue duuɓi ene heewi ko ganduɗa hoore ma hande ko kamɓe ndeni ɗum ay minen nden à l'époque saɗa jangga école joni a suusa yaade bawɗi jaam dingralen kirɗeli en aɗa kulɗa e aduna ma fof ko hawrude e jangguinowoma kono hande ɗum ɗon fof iwi hande ko jangguinowo e oɗo kañumen gondere suudu ay ɗum ɗon so tawi a yii ko way noon ko droit ji ɗi tokara haali joni ɗi ko ɗiɗon droit ji goni ko addi caɗele ɗe ko a fiyata neɗɗo o hanki ceerno fiyata almudu mum furoto ɗum fuɓtoto ɗum ligginta ɗum hande o hay goto suusa furade almudu mum a suusa fuɓtade ɗum a suusa ligginde ɗum par ce que en utilise trop par ce que en ƴetti ko ganduɗa hoore maɗa ko en jeeyano en batti e nder hen cukalel hulɓinde cukalel fiyete cukalel ɓandu muɗum huɓɓinde ɗum addanta ɗum hulde hakkille muɗum wona eko waɗata ko nde mbiɗa ɗo joni ko a susano hawrude e jangguinowoma jamma walla ni e nder wuuro ni hayso ko ñalawma holko wanno ɗum ko aɗa andi so tawi a hawre muɗum hande janggo so dawi école ko an adorto a famide ko an adorto au tableau sa yeehi tableau so tawi a wawani leçon maɗa hanki aɗa andi ko tawatma hen donc ɗum addantuma hulde mbiya yomi toppito walla sa yi ɗum doga hande o jinnaɓe aussi ne joue hen hande o jinnaɓe sa yiɓe joue hen tan ko luwaji ɗi gaari jinnaɓe totta kono hanki o min jogui yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa hande o minen to cuuɗi amen to won wattuɓe hen nafde addani ɗumen nafde ko museji muɗumen jomum fiyateno so fiyama hande doga wiya wonde woppi jangde muse abbo ɗum ha galle muɗum wakko ɗum nawa ɗum ha école fiya ɗum ton ha ɓandu muɗum huɓɓo wiya tan ka mbaɗa ɗo henna e école o mi suusa mi yiiɗa haalde inɗe muɗumen tan ka mbaɗa ɗo henna ko min woni directeur école o alay sago a arat jangga taw tan koye wuuro ngo gonɗa so ɗum ala jalta wuuro ngo jomum jaran ɗum yaltude wuuro so yalti wuuro hoto paaɗa ko Nouakchott paaɗa ko Dakar ɗo mbawɗa faade fof so tawi jomum yeehi janggoyta ko meccal hande o minen guuramen ɗo sukaɓeɓe foof hande o mbawi mecce hakkude mécanicien ji maçon eɓe menuisier ji plombier ji fof addi ɗum ko oɗon saaha nde ɗon worndulde nde piggal ngal muusi dogi école par ce que ko nilaruji paati nokkuji goɗɗi nde jeehi janggoye mecce hande o naftorima ɗum eɓe jetta Allah eɓe jetta oɗon directeur école gonnoɗo ɗon ɗo wuuro ɗo ligganinoɗo ɓe ɗum kono noon hande o so tawi a ƴeewi ɗum wona hande o hay goto hande wakkilaki wadde ɗum par ce que an hoore maɗa aɗa fiya neɗɗo taw ko ɓiye ko baaɗi ko ɓi miñi ko ɓi mawni yummum yiira ha ɗum piira ha ɗum ko saabu yidde yiira ha piira ha ɗum ko ha wawa yiira ha piira ha ɗum ko ha anda ala yiira ha piira ha ɗum ko gañam tumago donc ɗum nani hen annene doga won on responsabilité mbiya minnene jarananimi ɗum aɗa yiya won ɓe gandanɗa hoore maɗa nanɗon hande o aɗa jangguino so tawi woni an ka jangguinowo an ko élève maɗo jooɗo ho ene waɗanma atay ko onon jewtit kañum ƴewnotuma juuto jubbi en kañum waɗantuma fof oɗon hulata belɗum hen toga wotere hen tan hay sinno tawi sanction ngaji ɗi nani hen ittata ɗum nani hen saabu kala saaha aɗa nana monsieur fiyama to aɗa nana professeur fiyama ga aɗa nana ɗuma naggama to hen heddi noon ko hande o hay sinno tawi hanki ene waɗanno suturo ɓurno hewde par rapport e hande o hay sinno monsieur so ƴeew élève tan tawi ko debbo wonkin ƴewki tan wiyako ijam an kam a ƴewata ɓi janono o sees walla ni hay sinno ko élève aji e koye muɗumen so tawi jii tan prof muɗumen ene ƴeewa ɗumen wonkin ƴewki tan mbiyata ko an de professeur no watte maɗa hakkille bo kamɓe ni mbindatma no c'est à dire ko won gueɗe won togan eɗen mooli Allah e jangde nde kam mbindatma wiima e wonde monsieur ande lembe ɗiɗma walla elle ɗiɗ mais aɗa andi jafɗa ko ɗo toɓe nden juut mi ayi opportunité mbo ɓe jogui hande o sundu ko on hanki ɓe joguino hande hay goto ɓurta ɗumen gandal ay hanki
sa hay semde mbaɗirta ɗum ko baŋ goɗɗo tawata ko ala e wuro moɗon hannde fof nan ɗon gila maternel ha baccalauréat te nden bonnanno jengde heewde ko ummade guyki kolliyaɓe en ummade parla en nawe matam ɓe gummo guye men ɗe ko Podor tan nawete sa ƴeewi joni département Podor donc aɗa yiiɗi hen yeeru centre holto wonno wona ko Podor tan wonno sa admi kadi a wawa won ɗon ala jaatigui koma tenoya donka ɗo jippiɗa sa admi ɗon Podor ko ɗon mbaɗa ha collège maɗa aɗa yiya fodde temedde ɗiɗo sagat kañumen fof koye galle goto goɗi minen waalalde joni eko taari waalalde siwre en ɓokki en kañumen fof ko galle ceerno Tidiane Aw ko ɗon on wonno jaatigui muɗumen oɗon kam malama wonɓe galano hen jaatigui ni wonɓe gandanɗa hoore maɗa kañumen ko mbuusuji ko bataji lacciri jordi ko ɗum woni ko jomno he mo bammum jogui hen ruggane helere sukara ha ɗata werlane e nder boto laccir irtodire tawa so tawi a sohloyi joni hayso jomum heeɗoyi joni a tampata ni sayno hay sono ala ɗo caynoɗa a nokkat tan aɗa meɓɓo ha wooda ɗum ni ƴeewa potma ndiyam jartawalla mi yi heɓɓe on jaama ha Sénégal ko wayno heɓɓe nen ɗo eyyi jeyno men bon tan ko toon heɓɓe nen ɗo hannde cadre uji ko noon on jaama no waɗi fayida no feewi yimɓeɓe mbiya saaha oɗon keewi dugde politique o kono won toɓɓe baaɗe ni koɗe bawɗe nafta koɗe bawɗe wallidde yewmi uddirtum ɗum ko ñande en en jiiɗo réseaux sociaux ji ɗi haalama e kabaruji diwan département Linguére o jangguinowo fiyama toon jaasi joni noon jangguinoɓe mbaɗi seppo ɓe mettini mais nde ɓe ƴeewi ƴeetuno tawi ko nadde suudu janandu e cuddiɗo janandu joom galle fi jomum haala ka deccu jafɗon e konngol ngol ko mbiɗon ko woppude ko fonno wadde e nder wuro ha waɗa ko heɓi ɗum hen bandiraɓe jaafo garten e dawal men ɗimal ngal ɗo dawal noon mboɗo andi ngal welata yewtande saabu onon fondinde miijo paɗen koye politique mboɗo andi Abougay Abbas goɗɗoɗani miijo paɗen ko suudu saɗijo uddi ruuma muɗum uddugol ngol ganduɗa ko heewi yiyama e nder hen toɓɓe kalnoɗe ɗe président o haalno ko fati joggu otoji attama hen Guimar Sagna ko haalno banggue tamaroje banggue naggam e naggam o ha elle ko kamɓe Pastef koye mabɓe gonno e nder yeddodirde arti hen to banggue opposition elle koko ɗaani toka hol yiyandema e uddugol ruumo assemblée 2025 e tokara aɗa andi to banggue uddugol assemblée oɗo en bon ko adi fof kam teskoyaji mbaɗi e nder hen wonande to banggue dawriyankoɓeɓe to banggue ɓesgu ngu e fof kamɓe fof ɓe jonni golle ɗe hen banggue eyyi wonande golle ɗe El Malick Ndiaye no ardori ni ko fuɗɗi ko ene rewi lawol taw tawde noon woni ina rewi lawol ittata kadi wasata ɗo perguitte tawa ene goni e nder hen kono ɗum ɗon foof e waade noon kanko El Malick wonde o weltorima kala ko yinno walla ko ɓurlino e nder nduɗo suudu ene wayno ɓenninama ni won miijoji e eɓɓoje noon ne kadi lelnaɗe e nder hen ɗeɗon eɓɓoje koko wayno e député ji ɗi gonka muɗumen tellade ɗumen e dingiral ngal yaade e diwanuji ɗi en yettade ɓesguji ɗi ƴewde no ɓe guurdi e ko nandi hen e to banggue gonka député ji ɗi golle muɗumen no juɓɓinira holko woni golle muɗumen no juɓɓinira woni ɓe totte ngaalu ngu ɓe pota wawde gollirde koɓe poti gollude ko ɗum ɗon foof nani e eɓɓoje makko to banggue télévision maɓe mbawa dañde toon jayde mabɓe télévision ma radio tawi ko assemblée nationale to en taw kadi ko député ji ɗi kutorto ɗum ɗanne kadi ko eɓɓoje makko ɗe gandanɗa hoore maɗa eɓe jiiɗi ɗum ko heddi ko noon to banggue ngaalu ngu wonko gandanɗa hoore maɗa leydi Sénégal yimɓeɓe ene goya to banggue caɗele guura yimɓeɓe ene goya to banggue caɗele basal heddi ko kala fonctionnaire kam woyani wonde heɓani salaire muɗum so lewru maayi hande o fonctionnaire uji kañumen kam koye nema goni kono heddiɓe miskineɓe kam ɓen kam ko maayiɓe heddi noon ko suudu sarɗiji ndu kanko El Malick Ndiaye o weltima wondiɓe makko beltima arnoɓe beltima kono wonko gandanɗa hoore maɗa yimɓeɓe population e koye muɗumen ɓe kalani toon haala muɗumen ɓe kaali ko haala mabɓe kamɓe gonka mabɓe no ɓe poti gollide moyen ngaji ɗi ɓe poti tottede kono noon ɓe kaalani wonande population woni population ko holɓen ɓesgu ngu ko holɓen
ɓen ɓe gandanɗa hoore maɗa fodde temedde joyi e capanɗe jeegom ujunere heɓannoɓe bourse social ɓen ɓeɗon haala muɗumen ɓe kalan ɗumen toon heɓannoɓe bourse familial ɓeɗon haala muɗumen haalaka toon heɓannoɓe carte légalité des sens ɓeɗon haala muɗumen haalaka toon rofolɓe miskineɓe wallittanoɓe lebbitere fof ujunnaji jeeɗiɗi walla lebbi ɗiɗi fof ujunnaji jeeɗiɗi ɓeɗon ɓe kalan toon haala muɗumen mete kamɓe ko koye mabɓe tan ɓe gonanno toon walla ɓe gonan toon ɓesgu ngu jarani koɓe jaaha e diwanuji ɗi jarani ko eɓe ƴetta moyen ngaji kamɓe député ji ɗi eɓe totte moyen ngaji eɓe jaaha e région ngaji ɗi kala député ena andi ɗo waɗa élire ɗo ena andi caɗele yimɓe muɗum koreji muɗum ɓe rendi département ɓe rendi commune holko woni gurdam mabɓe holko woni caɗele mabɓe yeru mo dokkanmi hannde o so tawi wiyama wonde département Linguére député Linguére o omo andi kamɓe gurdam mabɓe kamɓe Linguére naɓe omo andi holko woni caɗele mabɓe ɗum kadi jarani ko woɗɓe ene jahaton ene totta ene mbiya wonde yo totte moyen ngaji walla en ɗo moyen ene wawa diwde wonde o wi wonde kala député ko kamɓe tawi yo totte oto mo 5 millions waɗane carburant so tawi woni kono ndenni kala député lewru fof ene jogui ujunere litre carburant kala président commission aɗa jogui ujunnaji 2 litre carburant par lewru mete ko ɗum lewru fof oto maɗa waɗanede entretien no foti million ngaji ɗum ɗon foof koye nder fereji ɗi gandanɗa hoore maɗa kanko El Malick Ndiaye o wi wonde yo waɗe joni noon miskineɓe ɓe ngala salaire uji ɓe ɓen holko ɓe kaali e haala muɗumen ɓe kaalani en jiiɗeɗo balɗe grève aji nana mbaɗa est ce que toon to assemblée nationale to a nani ɓe kaali toon grève aji syndicat ji justice greffeji ɗi sami jumani juge uji ɗen ñawoɓe ɓe a nani ɓe kaali toon haala muɗumen syndicat médecin ji e pharmacie ji a nani ɓe kaali toon haala muɗumen syndicat jangguinoɓe duuɗe jaaɓe hattirɗe a nani ɓe kaali toon haala et pourtant ha ɗo gonɗen ɗo en koye grève aji gona won déclenche ɓe temedere e nogas wattu grève ɓe kalan toon haala muɗumen so tawi noon o waɗi cimtol o holli belamma makko yimɓeɓe ena mantamo hen ena jarfamo e nder hen mataw ko wasde miijanade ɓesgu ngu wonɓe caggal ɓe maayoɓe ɓe ko woni caɗele muɗumen par ce que min oɗo assemblée koɓe jooɗi ko e joni min de mi yiyani so wona opposition ko haali hen opposition ne ɓuuri abbade koye gueɗal ɓuuri abbade han koye wiide wonde Sénégal kamɓe koɓe jooɗi ko e joni ɓe ñamlima tant de milliards o yimɓe ɓe jiyani ɗum ko gonga ñamlama yiyaka ɗo naati ene foti ñamlede hay goto e salaki ɗum kono noon so tawi ñamlama tagui ɗum ñamlede ko pour Abou Diop yo andu koko ñamla e ñamande nde Abou Diop yo itten hen gueɗal muɗum yo itten hen fodde ko foti dañde hen ko kono ɗum ɗon foof ala tokara min de to banggue assemblée o omo ɓuuɓi omo deeƴi opposition ala opposition woni hon ko ceerno Alassane Sall kañum sippirte hen seeɗa e cettokunal hay ɗum ne kañum heddiɓe goni hay ɗum ne kañum won tan ɗo nangti heddiɓe way kono gona opposition ngaji hoto Abdou Karim Sall en goni hoto Amadou Ba en goni hoto Cheikh Oumar Anne en goni ɓeɗo koye opposition mijeteno mi anda noon ha hande tawi ko hen mijete hande o ene wawi wiyede wonde to banggue Amadou Ba en ene wawi wiyede wonde to banggue Amadou Ba en tendance mabɓe o mataw ɓe jogui toon ko honorable député Moussa Hamady Sarr kañum représente omo ara hay hanki o ari heccanki o ari kala nde o ari omo jogui temps de parole kamɓe député ji non inscrit kamɓe député ji non inscrit ko gonga ni to assemblée nationale to ko kanko ɓe tottata konngol avant de kanko haalata e inde mabɓe kamɓe non inscrit ɗi kono ene moƴƴi kadi saaha fof waɗe gorle oɗo yonani ho oɗo yonani ga walla ɓe nodda ko wayno conférence de presse Aïssata Sall kañum ne ene dilla to banggue coalition muɗumen o famide kono ɗum ɗon foof e wade noon opposition e Fofana won mbiyeteɗo Fofana aussi kañum ene dilla opposition mo jaspa eyyi opposition nafi ɗum ko ɗemgal muɗum ko haala nafi ɗum wona deƴƴere opposition so tawi deƴƴi maayi politiquement laamotoɓe laamoto opposition oppose o ko ɗum woni ko anda e politique Abbas mbiɗon ko yewta nde welta par ce que an to onon ndendi miijo yewta wele ko mayɓe luutudo seeɗa sabu on fof ko banggue goto jaa toon te fijow fijiɓe wumo assemblée nationale ngo ko haali ko elle no wi ko wayluji baɗɗi assemblée ɗi ko ummade ko wonɓe assemblée ɓe ko kañen pewnana kono ɓesguji ɗi jiitaki hen koye mumen hol yandema e ɗum eyyi aɗa andi ko haaɗi ɓesguli yitaɗen koye men
woni comme par exemple hande to leydi Sénégal to yarteɗoyde so wiyama comme par exemple député sodante ko 50 millions aɗa ɗum kam so tawi vraiment wiyama e wonde kamɓe tan jii hen koye mabɓe e ɗum en foti wawde nannade so wiyama comme par exemple aussi kamɓe e saaha mo gandanɗo hoore ma Sénégal naaɓe en gone caɗele ɓe guittine coggu jawdi ken tolno e temedere ujunere aɗa ɗum ɗon aussi ko hunde hulɓe aɗana fonno laamu jawtu mi jaggani mais kam so wiyama ɗum ɗon en hulɓini kamɓe peññini par ce que ko yimɓe maɓɓe peññini ko Guy Marius Sagna woni mo ganduɗa hoore ma député peññini ɗum ɗon so wiyama comme par exemple hande e ndo e clôture o rek sa ƴeewi comme par exemple hande o eri men to Sénégal yarte ɗo caɗele men o eri men homologue aji makko woyni comme par exemple président assemblée mbo Gambie président assemblée mbo Mauritanie président assemblée mbo Maroc pour yoɓe gar ɓe tawtore peut être ñalawma feet on ɗon e nder hen ko teskoɗɗa woni comme par exemple Abbas Fall ƴetti hen konngol hollidde wonde ɓe ñaaguima député ji woto jaltu leydi ndi mais yo gone nder terrain o ƴeewo caɗele yimɓe mais caɗele ɗum ɗe woni ko mawɗo Abou haalanno ko joni so tawno hande comme par exemple hande kamɓe ɓe ko nawnoɓe ko toon ɓe jejjitani ɗum no wawno taw maɓe kalano caɗele yimɓe woni comme par exemple hande bourse familial wonɗo heeɗno wonde yimɓe hay so tawi wonɓe ganduɗa hoore ma jirani ɗum haydara mais bourse familial wonɗo en waɗi yimɓe ganduɗa hoore ma wonɗo heeɗno ɗumen holto woni hol kalɗo ɗum ananani ala wona e parti au pouvoir wona wonɓe opposition te neɗɗo sa déjà sa wiyama rek ka élu du peuple manam ka député à l'Assemblée nationale hankkadi pannuɗa nanngude hoore ma an mandat mo joguiɗa o ko mandat peuple o wona an jeeyi ko hunde nde ganduɗa ma ko ɓesgu gungu caggal ma ngol kañum nelma ya daronɗa ɗum toon an noon gonde pouvoir o an gonde opposition bon mbi sikki toɓɓere wonande opposition en ɓe opposition ala no woodi mbi sikki mi fadata ham ha garen ɗon par ce que mbiɗa jogui ko heewi koyen gonɗen yokku ko goɗum tan par ce que opposition ko assemblée e banggueji goɗɗi wiya koɓe peeñani assemblée no ponno feeñirde ni non aɗa andi enen en ngala opposition hande leydi ndi ala opposition ɗum waɗi sa yii ɗeɗo pecce sa yii ɗeɗo vraiment hande mun fof ene waɗa no walira no haalira no welira c'est parce que opposition ala opposition wondiranno e leydi ka ha haɗa wonɓe au pouvoir ma mbaɗ ko jiɗi ko wadde kono kala kene mbaɗa ma mbaɗa sorade opposition walla ende yidde wadde e kala ken jiɗi ende wadde ma mbi aha gaccen hakkille de par ce que wonɓe ɗo sen mbaɗi kala ko mbaɗen ko mbaɗa men dénoncé mais hay goto haalata ɗo joni opposition morto joguiɗen hay goto haalata hay ɗon ni sa ƴeewi hande o ko wiyete leader d' opposition ko leader uji opposition ngaji ɗi sa ƴeewi ko population e koye muɗumen e kamɓe laamiɓe koye mabɓe kamɓe goni opposé non mais attends sa ƴeewi manifestation baɗɗo heccenke o walla heccenke o hanki tan ni won manifestation voilà mais ɓen sukaɓe ɓen ɗon ndem jalti mbi ko min garnani hay goto min garen ko min jii ko injustice nen doga e nder leydi min jiiɗi ko on ɗon injustice yo iw min darnaki toon opposition min garnani pouvoir min garnani hay goto hay wona Massamba wona Mademba min dardi toon ko pour ɗum ɗo ça veut dire que politique waɗat rime ko pouvoir et opposition kañumen jadata so tawi comme par exemple an a wonat e pouvoir a wonat e opposition sa woni opposition a yaltat kolira an ke opposition gonɗa mais hay goto anda hoto keɗɗa aɗa andi ko ɓuuri hen musde fof kamɓe député ji ɗi min ko ɓuuri hen musde fof e weñade kamɓe ɓe jooɗima hon kala e mabɓe mbiyaɗum yo wonde min komi député du peuple enen en ji korede nano uddi dame muɗum hecci hanki ɗon jogon Mamadou Thiaw min kaldi hay nane uddi dame muɗumen par ce que ngala ko totti liggotoɓe muɗumen ngala ko totti liggotoɓe muɗumen uddi dame muɗumen en ji médiaji nano uddi en ji kamɓe ɓe iwonde kala ko arano comme aide à la presse dartinama kala ko faati e publicité ji privé ji dartinanama kala ko faati e convention ngaji kala ko faati balle garannoɗi e média ji dartima e ɗiɗo kaalisaji foof garannoɗi ene darti ene natti arde hoto ɗin kaalisaji hoto ɗi goɗɗi Mamadou Thior en kalde makko en keɗimamamo o holliti o wi kono jaagoɗo kesso ari wi alay saago loskita ko no ardanno ni eɓe jaade ɗum loskitade ha gasi kayitaɗi nawama galle laamogo leydi mi sikki joni woni toon ko Boubacar Keita somi jumani o secrétaire général gouvernement o ko toon tan wonko foti waɗede hen nde fuɗɗode artude juuɗe mabɓe tokara kala laamu ngarngu loskita ena waɗe kono haɗa ha golle yaade yoɓe goppu golle ɗe yoɗe konti ɓe mbaɗa loskito mabɓe kala ɗo ɓe gandi fenade nde ene woni ɓe pawa hen kuugal kono kay wona dartinde ñamannoɗo sa wi ɗum darto ko ñamata ko hami irte mi ƴeewa so tawi ala ƴeew walla goɗɗum an kay nokku sa hawre ƴeel gokkita Abbas yadema ko ɗum
bon aɗa andi ko c'est très normal, c'est-à-dire que aɗa andi laamu c'est très normal so ari waɗa gollal muɗum par ce que pour jooɗoɗa ha peewa e laamu ma ko alay sago jurnitɗa ko ganduɗa hoore ma aɗa sikki ɗum ɗo de min de somi waɗi ɗum ɗo en wawi waɗ ɗum caɗele kono ittata quand même ko ganduɗoma gollannogal gacca continue sa woppi ɗum jokki golle muɗum a haɗani ɗum dartade kono haɗani aɗan fayi mum ittede aɗan yurinto aɗa nebbiso ko waɗata ko woni so tawi wonɗo jiiɗa trou walla wonɗo jiiɗa ko fewani mais aɗa wawi dartine mbiya ɗum ɗo fewani ɗum ɗo e kon tawi ko ngaalu natannogu ina jooɓe ha heewa inde bojjane mbaɗen sahaji non to wat sese ko lam no wat sese no fattan ay Mamadou Thior ko wima ko laamu koye loskide caisse noire président de la république est ce que ɓe loskiti ɗum caisse noire premier ministre ɓe loskiti ɗum on natti budget présidentiel ɓe loskiti ɗum budget primature loskitama budget assemblée nationale loskitama natti ɗin ɗon natti kala laamiɗo ko jiimi ko ne jiimi hen ne yiiɗi ne yawtiri ina mo feli laamu mbaw wonde foof heddi ko yonneɗo leskude goonga yo yaade e nunɗa sa faami ko heddi ko jeemi hen hande ko jeeyaɓe mabɓe darine mbi yo ɗum loskide yo ɗum waɗe e c'est-à-dire aɗa andi kadi hay ɗum ɗon kadi en wawi taw ko forme politique tan manam wonko min jiiɗi yewtinde a faami min nela ɓeɗo yo kaɗo haal wona forme politique ne ena haala ɗo haalata ɗo miijotako ko haalata ko teskotako ɗum yeruno Guy Marius Sagna ñanden no attaquiri ɓe ni wona forme politique Guy Marius Sagna koye gonga muɗum wonno ko haali ko en haysino tawi kanko Guy Marius Sagna ko yiɗi yo haɗe ko kanko omo wonno e mudde e ɗum kono noon ko yiɗnode surtude ɓeye mais kanko mo suuro e nder hen woni omo muuɗa e nder hen par ce que so tawi o wi député ji wonde ne keeɓa layyaji kanko o heɓani layya eyyi mataw ko duttini o wiyani yimɓe o ruttini de to banggue biyeji makko o wiyande o ruttini de taw biyeji makko o wiyande salaire makko o wi yo usti haydara ɗum nani heddi noon ko o haali ɗo ɓurti ɓe guirbimamo o ruttitima caggal toga biyeji makko ko julɓe biyeji rom Issa Yankoɓe kay nan dokke biyeji nan dokke no foti dokkete mi anda goto fof ko kotaji muɗum ko kotaji tan ala calliɗen hay goto salaki a jarama musidɗo no wiyaɓe guilnade gawisuɗe yewtere mon nde woɗɗoyi gatten e jeeyaɓe e nder landa o ñiŋoɓe landa o haali joni baɗono makko baɗono silam Cheikh Oumar Diagne sa fof ko jaɓani ko jaɓani haalat kono gatten mo ganduɗa ko Fadilou Keita joguiɗo CDC caisse de dépôt consignation caggal nde wiya Serigne Salou Gueye wi won jeeyaɓe landa o ko laami ko ɓooyani mahi galleji kewɗi dañi otoji kewɗi o wi yo ɗum loskita ƴeewe hol yande woni ɗum mbeɗa ko yiɗɗo woɗɗoyde loskita togat ala ɗum koy kanko namdoɗa to ko wona yidde yo loskiti a faami kanko ko wona kanko tan président assemblée nde haali haala otoji ko kañumen kalno mi haali ɗum ɗo ñande wi wonde budget assemblée nationale yo feccere ruttito e miskineɓe ɓe joni kam bourse social o ittama feccaka ittama mais koye miskineɓe itta walla koko rutti e miskineɓe so tawi hande o ruttitima wi e haala muɗum kanko député ji yo coodane otoji e haala makko so wonno aɗa famra way kono jomum wiide wonde ko minen teyi mbaɗi ni walla ko min teyi wi kanko Fadilou Keita wona ko ñanden ɗo tan o jooɗi o wi wonde min e yimɓe ne kaala haala salaire am te min joɓetemi tan ko million ngaji 7 ɗum joɓetemi tan ko million ngaji 7 ko ɗum joɓetemi molon piyon fode wanno aɗan ko ɗum heɓanno jawɗo ko yoɓete kanko ɗo joni tan o million ngaji 7 tan firti kanko million ngaji 7 en famɗiri mum e jobdi makko joni noon biɗo noon jiida ɗum ko jobdi makko tan de salaire makko de base indemnité ji ɗi garani haalaka taw indemnité ji so tawi kaaloyama est ce que yettoyta ko ha sappo walla ko ɓuuri ɗum ɗon foof e waade noon ɗum ɗon foof e waade noon kanko wi wonde holko addanimo wiide noon ko Serigne Saliou Gueye kañum jeeyi jayde wiyetede yor koye mabɓe jeeyano hanki e hecci hanki kañum darino ene défendoɓe ha hande ko kañum windata e mabɓe kañum noon gonɗinani hay goto so wona premier ministre tan o gonɗin kanko Serigne Saliou Gueye o
kala ko waɗi en hawri kala ko waɗani hawrani ko on wi wonde kamɓe nguɗo laamu keso jooɗingu ɓe cuwa hay jooɗade haw goto maɓɓe kala nana soodi appartement ji cité kor gorgui appartement mo 9 millions appartement mo 100 millions a faami de nana cooda galleji nana cooda otoji ɗaaɗi ko on wi noon kañum windi koye maɓɓe jeeya joni noon joni noon so tawi on ko kañum windi oɗo no wiyatno ni kadi Basirou Fofana nana nanga wiya wonde ko haali ko wodani ko takkuɗo fenani nana nanga Abdou Nguer nana nanga wiya sababu ko fenani Moustapha Diakhaté nana nanga sababude konngudi e joni kanko sen Saliou Gueye o wi ko wone mabɓe joni noon kamɓe holkoɓe padata ha kanko Fadilou Keita omo wiya wonde laamu ngu sen Saliou Gueye yo nodde namde ko haali ko dalilaji holɗo fayi ɗum hol waɗɓe ɗum ɗo émission ga o ma en ndewindu so tawi haalama so tawi haalaka ko attude wiidemo toga won société ji nanɗo e leydi he ɓuri wonde ministre ARTP caisse de dépôt et consignation ko wayno SAED e won société nan ɗo kañum ɓuri doole to banggue ngaalu e poste ministériel jaafoɗon temps o woɗɗoyi garten e ustugol 16 jours hakkude Sénégal e Mauritanie ma e wona keerol saaha ma e wona keerol ko waddoɓe caɗele jawtude ko muusi ko Sénégal naɓe keeɓi toon ko Turquie aussi Sénégal naɓe nan toon dañi caɗele mawɗe no feewi Sénégal naɓe kaali caɗele gonɗe toon eɗen ñaago laamuji men ɗi ɓiɓɓe men leptaɓe caggal leyɗele ɓe en mbiyani en leptu araɓe ɗo ɓe saabu turkinaɓe eɗen gandi ko liggotoɗo ko no heewi ko wona ɗum ko eɗen gandi Mauritanie eɗen gonde mum no ha heewi kono 16 jours aji ɗi no muusi no feewi ko wonno ujunaje 10 CFA to banggue Mauritanie nde lawɗina nde temedere ujunere uggu e mankude seeɗa wattama ujunere wotere joni CFA hol yande woni ɗum toga an kam ka pecciɗo Sénégal e Mauritanie aɗa andi to banggue séjour o ɗum kam ko kala leydi jogui ko kuule muɗum so tawi aɗa wona leydi ndi a hormoto kuule mabɓe kamɓe ɗo joni Sénégal naaɓe wonɓe Mauritanie ɗum ɗo ko yidde hollirde tan hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ko jiidi yumma jiidi baaba min mbiyanmi holko woni ɗum par ce que kala renduɓe keerol wonko ndendi wonko jiidi par ce que wonko ene mema keerol ngol tan alay sago yettoro banggueji ɗiɗɗi foof wadde noon no keerol ngol ɗon no ngol renira ha gurdam meɗen wawa yuɓɓude wawa moƴƴude ɗum ko goto fof ko ɗum foti darade so tawi séjour o ittama e ujunaje 10 artirama e ujunere kaldigal waɗi hakkude leyɗele ɗiɗɗe hakkude laamuji ɗi ha mbawi famodirde e nder hen ɗum wawata tabitinde ɗum ko kamɓe Sénégal naaɓe wurɓe Mauritanie ɓe yoɓe jaaɓe kuppoya séjour uji mabɓe wona séjour wona sadde nde addanta haɗata jomum kuppude wona webde nde addanta jomum kuppude addanta jomum kuppude séjour o ko wadde e hakkille muɗum séjour oɗo de wonɗo wawi heddemi janggo e jaam so tawi caɗele keɓoyi kam ɗum ko ha wawa andede an koye leydi ndi gonɗa joni mawɗo Abou an joni ɗon joni comme par exemple holno jirta Mauritanaji gonɗo ɗo e Sénégal to taƴani séjour Mauritanaji gonɗo ɗo e Sénégal mo taƴani séjour oɗon so tawi caɗele keeɓimo ɗo henna e nder leydi Sénégal ambassade makko andama leydi makko andama ko heddi ko noon so tawi woni koto banggue séjour o kalna wasata tawa Sénégal kañum wonko lelni e kuule muɗum wonande kala mo ene wona ɗo henna e leydi muɗum ko honno non aɗa andi enen ken yahoɓe enen fof ken ɗannotoɓe enen fof ken yahoɓe jaa garta mbatten heewi wonde ɗo jolɗa e oto ha tawɗa Sénégal naɓe jaggi Mauritanie ne tampini ɗum e wonto jaaɗa jiiɗa ɗum mais min saɗe aɗa mi holko muusimi min oɗo séjour min hakkude Sénégal e Mauritanie séjour fotani ɗon wonde ha ni kene jarana jomumen wiide wonde guitti 50 000 en mbatta ɗum e 5 000 bon mi yi won bakkotoɓe mbiye bon c'est un ouf de soulagement mais min mi jaggani ko ɗum ouf de soulagement par ce que hakkude Sénégal e Mauritanie hande ɗeɓe jarte ɗo e sa ƴeewi Sénégal naaɓe walla Mauritanie naaɓe traite no mbaɗirte traité ɗo e nder leydi Sénégal a faami par rapport e ɓesgu men gongu toon e Mauritanie vraiment ina serti taw ko halal ina serti te taw ko leyɗele ganduɗa makko kañumen jiiɗi foof ay sa ƴeewi ɗo henna Mauritanie naaɓe ɗo kewani par rapport e Sénégal naaɓe wonɓe Mauritanie e kon tuka kuule kam pawet tan ko heddi ko ayi to banggue séjour en ɗumanaaji en Mauritanie e Sénégal wonko ɓe ndendi to banggue convention ngaji wonko ɓe ndendani wonɗo ɓe ndendi wonɗo ɓe ndendani Mauritanie jeyaka e CEDEAO wona
kono kamɓe ndendi union africaine sénégal jeeya kay maghreb arabe a faami de kono kamɓe ndendi union africaine c'est à dire to banggue organisme uji international ji ɗi wonɗo ɓe ndendi wonɗo ɓe ndendani wonɗo hawri mauritanie kala mo ena wona e nder leydi muɗum alay sago ko ma coupe séjour wona tan sénégal naajo ko kala bawɗo wonde tawde han ka étranger a ari e nder mauritanie a coupat séjour gona hen so tawi noon ka mauritanie walla ka ɗo mbawɗa foof wonde sa naahi sénégal a coupata séjour ɗum kadi ko luwaji sénégal to namdal jaafoɗa namdal mi jaaɓi kalɗa ko so tawi mauritanie gabonajo ari toon e yomnama 16 jours walla kodowanajo walla kongonajo ko lawol par ce que mauritanaɓe ne jooɓa leyɗele mabɓe kono enen ɓe ganduɗa ɓe jomnata ko ɗo ɓe so yimɓe men jomnama toon ko ɗum woni ko haali yo yomne ay sa ƴeewi sa ƴeewi oɗo ɗahiru sar ay ɗahiru sar oya ɗahiru sar politicien musidɗam ɗahiru sar a famide musidɗo ma ɗahiru sar aɗa andi wonko haali to banggue séjour aji sénégal aɗa sago sénégal yo watta coupe de séjour wona mauritanaɓe tan goni ɓe coupata ɗo séjour non c'est vrai c'est-à-dire coupe au séjour e sénégal non wodani mais c'est-à-dire jinmi wi tan sa yi comme par exemple enen kala hakkude mauritanie sénégal jiidigal men e mauritanie e jiidigal men e umiɗo centre afrique jiiɗa ay so tawi aɗa wiya sénégal e mauritanie ene jiidi jahara tan ko banggue rewo o hakkude mauritanie e sénégal ko toon jiidigal ngal woni sa yeehi banggue sud o a tawat sénégal ene jiidi toon e guinée bissau a tawat sénégal ene jiidi toon e guinée conakry sa yi a tawat sénégal ene jiidi toon e mali goto fof banggue mo heedi ko toon jiidireɗa non c'est-à-dire jinmi sa yi mbiɗa haala ɗum noon sa yi est ce que a yi sénégal ɗo e sénégal won gummiɗo à l' étranger ari ɗo e naaɗi ɗo tampina par rapport e no jaɗen ken tampinaɓe abbas wona toon yafotoka en pawake lawol tan toka sa fayima lawol sa fayima lawol tan a tampina toka yaafo a haali waago guinée bissau Guinée Conakry e Mali en jomnaka toon hay batti wadde wonde en oga banggue eɗen jomne gondene ɓeega en jomnaka te ɓeeɗo ɓurɗen jiidude ko ɗum woni alhaali o on jaama yewtana yaɗo musidɗo guilnani omo biyo o wonde temps o gasi konngol cekkitol takara Allah jarama on jarama temps o toɓɓe meɗen ene keewi nadde toɓɓere meɗen adande ene heewi ettude ko heewi e temps uji meɗen kono tan ko wiide bandiraɓe Allah jarama ɓe jarama ko ɗon mbaynoten e juurade hono ceerno meɗen ceerno Madani Tall eɗen mbiya yo Allah rokkumo cellal balɗe biɗe battane moƴƴe nde tawno gurdam makko ene waɗi nafoore kala ɗo jooɗiɗen ko enen makko gondi ko suuɗi e ko feeñi ko hono noon oɗo Tidiani Dia mo ganduɗa hono waɗa biyeteɗo Kala Dia ko toon to cuuɗi meɗen Ciloñ kono o woni koto États-Unis d'Amérique mo ñamli en ñamade teddugal ngal ganduɗa hono ko teddugal mawgal no feewi ngal en mbawa yobdemo kadi en gandanomo ni ko saabu waɗi sababuji tan en baddama e makko en jokkodiri e makko o ñawdani on ndeɗon ñawande ɗum ɗon noon eɗen beltanomo kanko oɗo mo ganduɗa hono waɗa ko Tidiani Dia Kala Dia jeeyaɗo toon to cuuɗi meɗen Ciloñ ko hono noonne hono on mo ganduɗa hoore maɗa ko Baba Sall jeeya ko to cuuɗi meɗen Fanayi kono o woni ko toon to leydi Faray kanko e joom suudu makko Binta Diallo eɗen beltano Ablaye Diallo mo ganduɗa woni ko to Italie ko hono noonne kadi Houlé Mamadou Diallo mo ganduɗa gonɗi to toon to Bruxelles to henna bandiraɓe e sehilaɓe oɗon ɗacca a jarama ceerno Bass eyyi ko weltanade mawɗo Abou e wiide aussi ɓeɗo ɓo limti ɗo ko o ubbaninema yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah yoɓ jobde moƴƴere yo Allah teddenɓe vraiment ko weltanade mo aussi e wiide kadi yeeɓiyankoɓe enen kadi commentaire uji sabu que à partir de ces commentaires là ko hen mbawten kadi tugnade pour émission ngaji garoɗi mbawen ɓeydude e golle inchallah jarama jaafoɗon fijiɓe yewta ko moni kala e miijo muɗum kala ma andani miijo on ndendani yiyande on ndendani welamma kono noon ko yewta way noon way kono jakkani jaafoɗon gaccon hakke salminde bandiraɓe janaɗeɓe yettudeɓe jettojoɗe fuɗɗimala ɗo haaɗi yewta leɗol communication ko ɗo haaɗe ñalawma hannde o ha saaha goɗɗo so jeeɗo ñaawi bandiraɓe ceerno cheikh tidiani ba jaɗam marouk ɓe mbi ko gonga o yeehi mali ɓe mbi ko gonga o yeehi france ɓe mbi ko gonga hande emba taweɗo e leydi sénégal an jiɗɗo jokkodirde e makko wat 77 835 16 16 mbimi ƴewgal labgal so tawi ko leydi walla ƴewgal ndiyam walla ƴewgal nangue walla ƴewgal kurus mbimi kala no mbaɗa no niɓɓoɗirɗa yaawi hen ko ceerno cheikh tidiani ba ko kanko tigui yaawi e ɗoɗo gueɗe gonduɗa koye rafi gorago mbimi yaawi hen ko ceerno cheikh tidiani ba gorago siko tawi ka jibidinaɗo hen mbimi o safrita ha cella gorko mbo meeɗa wonde gorko emba safra nden ko emba safra bandam argayi ñifde haala ha ñifo
taw wonta nanede mbimi ceerno Cheikh Tidiane Ba ina yaawi hen debbo mbo meeɗa dañde ɓesgu ceerno Cheikh Tidiane Ba ne yaawi hen donkuɗo dañde gorko ceerno Cheikh Tidiane Ba ne yaawi hen an mo ganduɗa jiɗɗa ko kayitaji yaade caggal leydi walla aɗa woni caggal leydi aɗa sohli toon dañde kayitaji mbimi jokkodir e ceerno Cheikh Tidiane Ba cohluɗa ko nooɓo yawgo mbimi jokkodir e ceerno Cheikh Tidiane Ba cohluɗa ko udditare jokkodir e ceerno Cheikh Tidiane Ba mbimi jiɗɗa ko nanede e leydi ndi yimɓe foof no kaala haala ma jokkodire ceerno Cheikh Tidiane Ba mi wi on tongode makko ko 77 835 16 16 min bamodi kala periɗomi toon yo wiyam hayyoy bandam mboɗoymi de ceerno Cheikh Tidiane Ba